Arde ɗoon kay, tawi toon ko Sidi Kumba Yaay. Sidi Kumba Yaay jaɓɓii ɗum, wi ɗum bisimilla ma ɗo e diiwaan mbo Ceyel Masamba. On ɗoon jamanu noon wonaa Ceyel Masamba wiyetenoo. Ko diiwaan Ɓokki Neɗɗe tan askittenoo. Ɗum wii mon ko histoire Sidi Kumba Samba Gueye Birom ngarɗen waɗde, woni Sidi Kumba Yaay. On njiyii ki ɓokki wonki caggal am, ngi wiyetee Ɓoggal Koral. Heen tawee e nder diiwaan Belel Ay, haa to diiwaan village han mbo wiyee Weendu Yara. Ngal ɓoggal de, ko ɗo Sidi Kumba Yaay wonatno, ko ɗo woɗaaɓe koɗatno. Hino wayi noon, banndiraaɓe tedduɓe, maa mi mon naw to to Genaale Weendu Yera. Mi naw mon to to wuro manngo ngo wonɗo, woni Weendu Yera, holto wonɗo? Maa mon holloy ɓulle ɗe nganndanɗaa Sidi Kumba Yaay asnooɗi. Maa mon holloy kayni ɓokki Sidi Kumba Yaay fellanno haa kure makko keddi e kiin ɗoon ɓokki. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, on njii Sidi Kumba Yaay nde o ari to to diiwaan Beele Aaya, walla Weendu Yera, walla mbiyaa ko ɗoon o jibinaa. Hino wayi noon o imminooma ɗoon, o yehi Ɓokki Neɗɗe, o yehi Ciyel Masamba, o yehi Mbeeloñ Ɓulɓe. Kadi mi en njah to to diiwaan Beeli Maar, haa to diiwaan Lawaas, ngam ƴettoyde kabaruuji walla taarikaaji Sidi Kumba Samba Gueye Birom. Ɗum noon en kettoto Sadibou Belal Sambil Banaari Kumba Yaay. Banaari Kumba Yaay, Sidi Kumba Yaay, o aran men e histoire e golewole Sidi Kumba Samba Gueye Birom. A faami? Ɗo. Ɗo, ko ɗo Sidi Kumba Yaay woni cosaan mum. Ɗum ɗo fof ko programmeuji jeyaa. A yii? Ɗum ɗo programmeuji fof, ɗum ɗo fof kore mum ngonɗo. Ɓe njahata haa to ɓe njooɗo toon, heɓe penna ɓokki, ɓe ngara heɓe ƴeewa kore ɗe ko ɗo ɗe potoyi. Ɓe peƴƴa, ɓe peƴƴa haa ɓe keɓa kore ɗe. Ɓe ƴeewa doole kural ngal hoto tolni. Ɗum addi o programme ɗo fof, ɗe coɓɓanɗe ɗe fof, ɗum addi. Eeyi. Affaire gooto jibinatno ko ɗon, ɗum woni koral. Ɗum jibinatno koye lowre, ɗum woni koyɗa lowreɗa heen. Ɗum toon ɓe ngaratno ɗo, ɓe njabba sonndu ndu, ɓe njaltinan, ɓe potda heen, ko woni fof ɓe mbaɗa ɗo, ɗum wonatno koye lowreɗa heen. Ɗum noon, oɗo jamaanu ɗo ko baabam tokooso gooto waɗembo ɗo, waɗembo ɗo wano waajeeɓe yawɓe mum, Malsar fof ɗo woni are mumen. Ɗo ɓe njuulata subaka, ɗo ɓe njuulata takkusaan, jooni min nganniyi noon oɗo jama yekkitde mo, waɗde ɗo mahde ɗo jama. Ko ɗum min mbaɗi programme, inchallah, so Allah Laamɗo jaɓi. Min Sidi Kumba Yaay ko taanam. Sidi Kumba Yaay ko kaawu Sambil Banaare en Makke. Sambil Banaare on kay woni taanam. A nani? Ko noon ɗo dal ɓurmi heen anndude. Kono kam baŋŋeeji ɗi fof kay heedimi baŋŋeeji ɗi fof.